kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma leydam pinen handawen jilo yodendi magu koyemen jilo yodendi magu koyemen to darne medane pinale gollal Kodune jere maunde kodugi gaini hota duna konyane lady taga konangenge bara Jomam jafoda min duna konene jami futa ko babare jami toro konene jami futa ko babane jami toro ko andube mawbe ko ije be koti sare gonga duna ko nene jami futa ko babane jami toro ko andube mawbe ko ije be koti sare gonga
salminima tijaniyatu ko noon tigi bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Piindi TV mone moon kala salminama inde mum e yettode mum caggal nde jettuɗen Allah julɗen e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men ko noon tigi jettirɗen seramɓe meɗen woni hilifaɓe men diine sikki ala en garti ɗo tigi yewtere men Pinal Hanki e Hannde Pinal Hanki e Hannde ko Tidianatou Sarr debbo mo horɗolde Sarr ñanko on tigi ari witidde moɗon wadde woddure mon ko wono waddure mon kala e saka oɗon gandi Pinal Hanki e Hannde bismiɗo ko dananeɓe men bismiɗo ko ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami ɓiɗɗo pulo to gonɗa e to gonirɗa dillo e calculaire kala Pinal Hanki e Hannde tigi ene bismi ɗum haalaɓe pulaar mbi waɗi watti ko jaam tan woni toon ɗum noon en batti kadi hannde jordaɗo e gorko pullo gorko matame kaglari kaguɗo ɓuuri kayre kayre gay ɓuuri joɗiɗo ndeysan wiya Oumar Mbow weltare mawde hannde huccidde ma ɗo gam yewtide ma kono noon kadi eɗen gonde gorko pullo eɗen gandi ko tambiɗo Fouta hano hannirta ni so wiyama holon wiye Alassane Bambawɗo eɗen gandi golal makko tingal tigui ndew darannoto Fouta o haade Fouta yewede min mbima bisimilla ma ɗo e Piindi TV e weltanadema kono noon kadi ko ménagére mo ganduɗa mo bonnani haydara on ko gorko Bow Samba Gudiri Maya ndeysan min mbima Seydi Diop on ko gorko cuballo ganduɗa inna wiya Adama Demba Diop ko neɗɗo moƴƴo kadi ko jiɗɗo Tidianatou Sarr haydara heddani wima Seydi Diop kadi merci beaucoup ko noon tigui ɓiɓɓe fulɓe no mbimi on ni tan hande noon pulago foof ardi kono fuutankagal foof ardi nde won noon ɓeɗo ɓiɓɓe fulɓe waɗiɓe ɓe oɗon gandi ko hatɓe Fouta yewede so tawi ganduɗa en guinvitiɓe ɗo hande yewtere men Pinal Hanki e Hannde ko hani waɗi ɗum noon bisimilla Oumar calmina bandiraɓe salminima Tijaniyatu caggal yettude Allah ko jaarde nabi sallllahu taala alayhi wa sallam ndeysan ɓurɗo windere so tawi neɗɗo juumani so fini o juuli waktuji 5 Allah ɗi yo yettu Allah o jaara jinnama ko ɗiɗo ɓe mi salminima debbo cuballo mo wona haaside debbo cuballo mawnikinaji woni Tidianatou Sarr ñande horndolde Sarr ñangue mi salmini leñol pulago ngol mbiyo mbimi e wimami ɓiɗɗo Sénégal naajo parnotoɗo ko Afrique naajo foof mi salmini ɗum eɗen gardi ɗo e Alassane Abdoulaye Yero Mamadou Molo wondiɗo e Cheikh kañum jogui calabas Oumar Diallo gorko mo kanele kanerede kañum jogui guitare woni orchestre Tande Afrique o ndeysan jokken ha yesso ko lawol tigui orchestre Tande Afrique oɗon gandi machallah golle mon ko joɗɗe ko labtude tigui Oumar Mbow hakkude ma e Tidianatou Sarr mbiɗa sikki ko ha en baddima ɗo kadi eɗen ñaagui kadi waɗa watta Oumar haala min ko ganduɗa e dow no saaha Oumar woni e dow mum tan koto banggue nalankagal yidde yo ɓamto saabu neɗɗo omo ñaagui Allah nde o fini foof o daña ko ɓeydi to banggue gandal to banggue gilli to banggue cellal to banggue mbuuɗi to banggue andede amin goni e projet ji yidde wadde single amin goni e projet ji yidde hebde promotion e nder hitande he 2023 mi waɗi hen téléji 4 ɗi oɗo waɗi 5 goto Matam RTS 5 Matam to Bantamba TV Moloba Amani TV Ablaye Thiam télé fulɓe avec Oumousi hande ko an jeeyi wune o so tawi min gari min jooɗima e téléji ɓe mbi kala mayɗo e jeere kañum tagui hoore muɗum amin cohli wadde kilibaji so tawi noon neɗɗo o yiiɗi wadde promotion il faut gadoroɗa télé e radio so yeehi noon ha a waɗi single a waɗi clip ɓe mbasa wiide holi o eyyi ko noon tigui sa yimi addirima Oumar holko gonɗa e dow mum mbiɗa andi holko gonɗa e fewjude ko mbiɗa ko ɗo tan par ce que aɗana woni ɗo e Dakar aɗa rewe ganduɗa e téléji kewɗi aɗa yaaha eɗen gandi Oumar ɓurɗen andude ɗum tan ko banggue ganduɗa jooɗade Fouta tigui jarama min mbima remercie ɗon minen Foutankoɓe foof malla enen Foutankoɓe foof par ce que min gandi ka kaɗɗo Fouta yewede ko toon tigui dillata kono hande noon sa jooɗima ɗo e lamorgo Sénégal gam ɗi téléji ɗi mbiɗa ɗi foof hande a invité amin hamin gandi hol golle mawɗe ɗe gonɗa e dow mum gam kadi yidde ganduɗa yewtude pulagu ndu golle ɗe ko ɗen tan min namdoro ha joni so tawi neɗɗo woni nalangue haal Pulaar
walla a woni nalanke a fotani jabde leñol ma yeewe ɗum tagi mi yiɗa leñol ngol yeewe mi yiɗa leñol ngol hola mi yiɗa leñol ngol heyɗa mi yiɗa leñol ngol tampa wonko cuusɗon haalde onon minen min cuusa haalde wonko min cuusi haalde onon min cuusa haalde donc so wiyama hannde Oumar mbo hol projet ji mum ko yidde ɓamtude to Oumar mbo jaɓɓal so tawi mi waɗino jaɓɓe ɗiɗi taaɓe ɗiɗi mi ƴeewa wadde tati walla mi ƴeewa wadde nayyi ko on projet ko nder majjum ngo min goni on ko ngannduɗaa noon mi wawa haalde ɗum ko men adjero wawi haalde Adama Demba Diop kañum wawi haalde ɗum ɗon e goɗɗum mo ganduɗa vie privé ɗum yimɓe mbaɗa jekki jekki ɗum ko nder woni Oumar hamin gandi eɗen gandi nalankagal ko hunde musde wona hunde wemde kono Oumar a suɓima nalankagal a suɓima kadi wonde nalanke Fouta wonde e nder Fouta hol caɗele ɗe joguiɗa e nder Fouta e hol kadi beelam mo ganduɗa joɗadema Fouta aɗa waɗa toon kirɗele aɗa waɗa toon ɗe ganduɗa constat ji taw ko baɗɗi fayida e nder bundi Fouta eɗen gandi ene muusi caɗele ma e nder toon malla beelame ma e nder ɗiɗon constat ji ɗi mbatta e Fouta caɗelam komin cohli walloɓe on banggue amin jogui toon caɗele nde wan noon saɗa wallo neɗɗo wallu ɗum guila o wawa so tawi a tawi mo wawi a ar tan ɓeyduɗa taw duɗal ngal huɓɓi tan ɓeyda hen leguel ene moƴƴi ni ɗum ne moƴƴi kono wallu neɗɗo guila wawa welanmo hen so tawi Oumar mbo woni ɓiɗɗo nalanke woni ɓiɗɗo ñeeño woni fuutanke ene fijoye Fouta kala programme mo joyi ne heewa fuutankoɓe noto ɗum ne mbeɗa jogui hen beele mbeɗa feewi mbeɗa jogui hen beltare ko noon tigui ha joni ko e Oumar jaarten mbeɗa yewtere men gasata kono mbeɗa sikki en gartan e morceau goɗɗo kadi mbawen jokkude yewtere par ce que mbeɗa andi yimɓeɓe ene jewnuma ko jimata ko no weeli bisimilla Mamadou Ba Pulo Amadou Ba Pulo Amadou Ba Pulo on ira gelta mama Amadou yam Mamadou Ba Pulo Mamadou Ba Pulo Amadou Ba Pulo on ira gelta mama Amadou yam Monira gel dememe minira gel lay sarafa Monira gel dememe minira gel lay sarafa wayo Amadou yam Amadou Ba Pulo Monira gel dememe Amadou yam Wajadi galmi ina labi ko tun Jadi galmi ina labi ko tun tinban wayo Amadou yam Amadou Ba Pulo Monira gel dememe Amadou yam Somi juuti balde mamillo jooɗo Somi juuti balde mamillo jooɗo Sukaɓe joolol kamɓe Sukaɓe joolol kamɓe jiɗiɓa wayo Amadou yam Amadou Ba Pulo Monira gel dememe Amadou yam Amadou Ba Pulo jeeri gorko yo mo joolol jawɗo o ñamini o tunnani o rokiri o tettani hayo Tidiane Sar eto ɓuɗo yima yiɓɓame seyra bam Amadou Ba Pulo jeeri ñande ñalduɗa e giɗo maɗa ñande ñalla ide giɗo maɗa ñande ñalduɗa e kane giɗo maɗa ñande ñallaje giɗo maɗa yo
jariyatu arreno tijaniyatu ser mimitani jimawe galle beba mimitani gama way surinenam ko Allah wadi mi timo rokmi be seyladu Allah san Abdullah yo bongol lawol juuti lawol ngol wadi ko sekoɓe ñotoɓe sekoɓe ko añɓe ñotoɓe ɓe ko yimɓe noon Oumar Diallo jeeri nenem lekki fini wonɓe so bobo yontuyo yillo jammaje jolol jaɓaneɓe katote yalal ɓe neɓe goki jaynaɓe o yotuna mbiɗayima jaɓa men Aminata Seydi Talo mbaɗayima lembel meɗen bani raki Seydi Kebe bani raki Seydi Kebe Amadou Mama Amadou Bablo ndeysaan Amadou Bablo Amadou Bablo Amadou Bablo ko noon tigi Alsane non tigi Oumar Allah jarama hade men fannoma ɗo tigi ari ha ɗon ko noon calminiranmi ɓinguelam Moussagna hande noon mi yewama gam dañde mo gantu hande ganduɗa o arani ɗo kono mi salminan bandiraɓe foof daroɓe aya Piindi TV mi salminan kadi fansiji ɗi kono mi salmini kadi Jariata Seck Jariata Abdoulaye Seck on ko debbo mo waali jangtan kono mi salminan kadi Maynima Gueye on ko debbo mo Ganguel Soulemi ɗon de mi salmita nenam Jariata bandiraɓe daroɓe aya Piindi TV onon kala on calminama on jurama kadi on beltanama hande on mbiyama kadi yon beltoro Oumar Mbo ko joom dimbin mo ala lobo koddiɗo mum sa pari hen naw joni hoddiɓe jaama lubdu noon jaman tan jooɗo jabra Allah kan min jabri Allah wadde Oumar e nder conseruji ma Fouta mbiɗa machallah sa noddi bandiraɓe en ene noto no hannirta ni ne heewa beele ɗon daña hen sponsor uji malla min dañata sponsor uji nde wan noon hay ɗo e Dakar ni programme Fouta ko pour jiyaɗo ko probléme mi anda ko enen jogiiɓe jawdele ɓe woni ɓe gadoraki noon walla ko enen fotɓe nemdeɗe ɓe woni ɓe jahani toon kala ɓe ɗum mi anda kono hay ɗo pour jiya ɗum weeɓani par ce que eɗen jogui ɗum to Fouta to eɗen jogui ganduɗa bandiraɓe ɓe juuɗe mumen ketti caggal joguiɓe magasin aji mawɓe joguiɓe foof wawɓe wadde sponsorisé ko mbaɗeten ko par ce que onon ko gollal tingal mbaɗa toon Fouta par ce que o saaha so wonano onon tan hunde nde yewat toon tehman gati ko wonno foof koko itta no gomi wiide ni tan ko wonno foof koko itta nde wonnon ɗum ko mbaƴam no fewi toujours somi jooɗima ɗo mi haala ɗum nde wonnon wiya ko Pinal Hanki e Hannde on darnima toon gam lomtade hande ɗum ɗon ko wonno ko itta gam yewtude nde ndeha noon ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɗon poti jaggande ɓe ha tiiɗa on ɓe ganduɗa ɓe juuɗe mumen ketti caggal mo gam ɓe ganduɗa haaɓe kadi Fouta yewede hano hannirta ni Oumar jiɗɗa ko wadde clip ma o wonata premiére ma mala meeɗino wadde mi waɗino premier clip biyeteɗo Demba Gala mo jimami fitte galle gala ari ko laamade tijani mi rutto hay ko kalɗa ɗo joni ko jaafoɗa somin dañi waɓe no monni kamin jetta Allah no feewi ka debbo kon dariɗa ko darde ko so tawi a noddi kam yomi hande oɗo hande émission aduna foof ma yeeɓa a faami so tawi a noddi min aɗa namdo min goƴa amen min komin cohli ko mi meeɗi haaldude politicien goto mbimomi minen nalankoɓe jecciri ɓe min a faami minen komin lamɗam mon emin jeeya min komin gone lamɗam mon ko a faami donc son mbaɗi mitinaji noddemi min keɓa hen gueɗe ɗamen so tawi soɗen jaaha ko morsuji amen poton hande ɗo satti baroɗo mitin mo fawta dillin sa ala ɗum koddire ma Malik Dabbo Ndiaye mi haalda e makko kanko o meeɗi wiide Oumar
wallahi kala politicien gonɗo no wawi pour yobdema hakke ma kamɓe fof mbaɗi ɗo morceau ma campagne donc minen noon so tawi minen min jiiɗi yiide ɓe amin daña probléme an jiiɗa yiide neɗɗo daña probléme oɗon suini a suuji woni ɗum affaire pour sponsor ɓe anda ami a heewani noddede ko ganduɗa ko wayno campagne en ɗon saaɓe jaaha tourné ɓe keɓa noddum hen no heewi noddudemi ko Mamadou Mori walla Alseni Malick Ndiaye Mamadou Mori Diaw Matam walla Alseni Malick Ndiaye Wode Bere ko gorko ceɗɗo jontaɗo Mamadou Mori ko cuballo jontaɗo somi ari kadi ko mbaɗa fodde ɗum fof waaɓe noon so pari jomum kadi so yi ha ɗum ni so tawi jomum noddima yaara wotto janggo e jaam sa ari ɗon sa jooɗi e yiine wotto aɗa suusi soɗade ñaama mais so tawi neɗɗo jomum ni wotto a wi noddani mo bottade janggo e jaam sa ari tawi wotto suusa addo gottoɗa hokkanima demal non cuusirɗa ɗum walla no kaldirɗa e mum donc ko toon tan jinnumi ruttade seeɗa tijanete jaafuɗa no ala probléme eɗen kala par ce que goƴe moɗon ko goƴe men par ce que ko enen foof ndendi ganduɗa liggey o enen foof ndendi liggey o ɗum tagui so tawi mi joƴƴini on ɗo mbiɗa yiiɗi haalde e goƴaji moon mbiɗa yiiɗi haalde e goƴaji amen mbiɗa yiiɗi kadi haalde e goƴaji yimɓe ɗi par ce que goƴe moɗon kono ballirɗon ko mbawto ko mbaɗaton ko beelen goƴe heddiɓeɓe ko ganduɗa kono jewtira min goƴam kono musique ganduɗa waɗirta développé musique tan nde wonnoon ɓe mbi leñol so tawi ganduɗa ala alɗuɓe ala ganduɗa anduɓe ala ganduɗa waɗoɓe ko mbaɗe ko mbatton ko ene wayno leñol ngol majjima yi ɗum tagui ganduɗa min darata ganduɗa hiljinde mbeɗa ko mbaɗaton ko ne yaara yesso ko foof partuɗo goto foof ganduɗa ko tiba ganduɗa goto foof ɗo woni ummina banggue mum o beele mbawen fawde tiba ka dow ɗum noon tagui enen foof en laaɓodiren deydi mbawen haaldude ko kaldaten ko beele ko lowɗen ko ene ɗigga ko ɗum woni haala ka kono noon so tawi a ƴeewi Oumar ɗo yewtere men Pinal hanki e hannde mbiɗa sikki ene famɗi artiste mo rewani ɗo mo jooɗa heɗo joɗɗa ɗo gam huccodirde am yewtidde am mbiɗa yewtude mabɓe ko heewi kono ko ɓuuri hen hewde ko nanami ko goyrali ganduɗa ballugol ngol min daña hande min balla ko ɗum haaɗi min yaade machallah ɓiɓɓe fulɓe on mbiyatake ganduɗa onon yimoɓe artiste aji oɗon manquade daade mon ne beeli daade mon ne kalti ene jumti machallah yettahi ɗo foti yettude ɗo yahani ɗo foti yaade ɗo holko tagui ɗum e holɗen caɗele toujours ɓe gattantami komin ballaka min balla ko heewi min balla ko guille ɓe beele on mbawa waylude jaɓɓal ko kaldigal tan ha joni ko feere tan beele on mbawa waylude jaɓɓal gandon kam ballal ngal wona hunde wemde par ce que guila artiste aji ɗi guila ɓamɗon woyde ɗum wona hande ndek noon so tawi ko ɗum tan woni ganduɗa ko jaggi musique men o haaƴi ɗum ha harli haɗi ɗum yaade ko guila ɓamɗen woyde men dañani walloɓe ɗum ko holno nden iwante men est ce que yontani ƴeewen waylude jaɓɓal pour musique men wawa suppitorade banggue goɗɗo jaren par ce que nden heɗumi tan par ce que nden ko heewi ene sattirno men mais hande Allah ne wiyamni ko heewi e ganduɗa e banggue réseaux sociaux kene walla neɗɗo ko heewi beele on jonta he mbaylon jaɓɓal ƴowono ayi haalama tijjanere sa woni politicien woni kewɗo kalis a yiiɗi nanede a yiiɗi jokkodirde nalanke a wiyat nalanke o wannam jimoɗo yo nalanke o anede wiidema hay yoɓanam min yoɓam jokkatamo oto walla dokka codatamo galle wiyanma ko yoɓanam studio sa pari itta ujunere sappo kuma ƴeew so heeɓi morto tan gasi yaha lawol hay sa noddi ɗum téléphone kuppat walla ƴettata kalami koye télé a faami so tawi an naalañ ko a woni zone tala comme no mbami ni a dañi morson ma ɗiɗon aɗa yima morson kon hay goto andano mijoriɗa kon hay goto andano ɗumniɗa aɗa mawnino gendi ma aɗa mawnino hoore ma aɗa mawnino leñol maɗa a ruttima kala ko mbawɗa dañde aɗa watta e galle ma aɗa wadda e transport uji auto ji aɗa wadda e transport uji musicien ji aɗa wadda e transport uji sonu so jomum yi ɗum ɗon a rutti a waɗi haysine ko deux single walla single a tijjani aɗa foti andude o ko jilla wallede o ko jiɗɗo yaade laare oto soppu koyɗe walla oto jandil mum enen heewi kala e mon puɗɗiɗo wiya ko ɓoccode kala nde nanɗa haal pulaar ne wiya kaari ko sulaa o fuɗɗimo yaade wonko fuɗɗi firtude walla ɓe ƴeya tan watti wirtade men ɗum ɗo ko minen gon ɗon janggo wijiri faari wala o fuɗɗima yaade bandiraɓe yo yimɓe mballu yimɓe gila mbawa yo yimɓe nattu yimɓe so tawi a woni joom jawdi walla a woni ɓurɗomi hay sinno ko tardema jiime
huɓere ma jimi tarodam tinno aɗa ƴeew tarodam nde wannam hay sinno ko senge mbasa jimde am so mbi loto eyyi mi artatande ko kalɗa ko e banggue politicité o mi wona sularo ɓurni kam wiyede komi ɓocconde min o par ce que anan ko tagui ɗum ay komi kalɗa ɗo joni ko ɓe banggue politicité ɗi yimandeɓe nde ɓe dokkuma ujunnaje sappo pour jaltinade ɓe gaynaɓe majjirma o ɓe gaynaɓe majjirma ay ɗum ɗon ko an jimowo alane hokkuma dande aɗa wawi yimde ko jimata ko ene weeli yimɓeɓe ne kettoma fi musique aji ma yaltin single aji ma baɗɗi fayida jima kamɓe mbaɗaɓe à côté so jomum sohli ara e ma so jomum sohli ara ma par ce que so neɗɗo tawi sohli ara e ma tan ko nden ɓurata hokkudema valorisé kono joni ganduɗa ene woode moɗon jimanan neɗɗo ha para garta dokka ɗum kele min yimanma oɗo morso paɗay jomum paɗay jomum hokkam ko mbaɗirmi kilim on so tawi janggo e janggo a noddi ɗum yo noote malla yo waɗe no nottamo par ce que nde mbaɗantamo nde wona kam ko yamiri ko an ƴetti volontairement mbaɗantamo ɗum nene moɗon wona joni onon pour mbaɗan hoore moon valoriser gonon ganduɗa tinnon koye moɗon ko ɗum jagguɗon ɗon jaggonɗon ha tiiɗa jaltinoon ganduɗa musique aji moon baɗɗi faade enen Fouta eɗen jogui ko jimɗen ko heewi so tawi on duttime jimɗi meɗen hanki wallahi mon jim ko waɗi fayida son jittima e ganduɗa e fina tawa men on duttima e ganduɗa fina tawa men hanki o mon taw hen ko jimɗon taw ganduɗa ko waɗi fayida ko waɗata teb jalti noon taw wona oɗo ene jogui tan yomi yiɓɗum pour beela mo waɗanami hunde malla mo gollam hunde so tawi a waɗi ko waɗi fayida tan maw yiilo e an ha to gonɗa to o yiiloma jimanata ko jabma e haalama e seeɗa so tawi tijani ato mimi ƴeewi aduna foof mi ƴeewi sénégal foof walla mi ƴeewi Fouta foof mi yimani hay goto an a weeli kam mi nani golle ma e balle ma a waɗi horndolde hôpital uji a waɗi toon terrasse uji a waɗi toon forage uji a waɗi toon taliji a waɗi foof mi nani golle ma e balle ma te ana anda kam mi yimum morso ganduɗa baɗɗo bum mi hokkima heeɗima weltima hay ti ujunnaje sappo e jiri kam ɗon kadi tijani to hay sa wiyani yomi yim ɗon vraiment ɗo foti fotti yim yo yimɓe kaldo gonga han ɗon ko haala ɗum ko ñamdiri ba message o yeehi kono ma bandiraɓe keɗen ha joni Kalsone Bamar ɗo oɗo ha joni Kalsone Bamar ko gaccata ko no weeli machallah ɗum noon Oumar gartene morceau goɗɗo bandu ɗum koko wuuli mo ala waɗata ko faala jamma e ɓondu kumba bannaɗu bobo malik si mo ala waɗata ko faala tijanet sa yi ko jiimi ko waɗan ko mbanmi ko sanani ko nanmi ko kala ko kalmi ko jamma me cara nenem leki fiidi wambe so bobo yantiyilla bobo yantineki ɓerde wonta jaldude miijo jigiɗam tijani mbeɗe jogui juuɗe koyɗam tiiɗani guitam laaɓani mbiɗe sohli ɗo waye bambo wayanene so mi andino mi yaada e yanoɓe nden so mi andino nenam mi yaada e yanoɓe nden yadu waɗi bénéfice yadu waɗi bénéfice commerçant bari yadu waɗi bénéfice tailleur bari yadu waɗi bénéfice demowo bari yadu waɗi bénéfice gaynako bari yadu waɗi bénéfice
gawo bari yaadu waɗi bénéfice Amadou yam yaadu kay waɗi bénéfice yaadu waɗi bénéfice jango bari yaadu waɗi bénéfice dani yanke bari yaadu waɗi bénéfice nalanke bari yaadu waɗi bénéfice Amadou yam yaadu kay waɗi bénéfice ndeysaan yomi nanima yomidima ami jaɓema yerimayam meɗino wadde sangay sangade ñaldi Allah keewi kono potani o imatame kagulade ƴettumi sette balas ƴettumi sette balas kañum yawri yalde delimi ki pusile delimi ki pusile sara ayne maade ki pusile sara ayne maade mbal toyimi kusan mi wondi mbal mi jamma goto jaltumi paami bala mbal mi jammaji ɗiɗi dennimi paami cara jiimi toon debbo pullo tawmi toon debbo pullo soyniga debbo pullo jabbiga Aissata Moussa DJ Yadeser ndeysaan mi wima mo ala waɗata ko faala mo ala waɗata ko yimɓe ndeysaan jamma mi o koye jannede wure maduta ko jaliya ayo kaaliɗu Samba Joobo jani weltima ndeysaan ko noon tigi Oumar Allah jarama Oumar konngol ma sakket tan ɗo mbawɗa so tawi a yiiɗi haalde komi namda hima holno mbiyata kam kala ko ponnoɗen haalde en kaali surtout ma haala men sakkeɗɗa ka émission fof ko ɗon Tidiane weltima saabu kala ɗo ko mburi yinno dañde namdiɗo mi ɗum mi haala Allah waɗi a namdimami ɗum kadi wawi jewɗo barke nelaɗo mi weltade sinno joni tawɗa ko mbaylam mi hokkete menkelde kañƴe cuɗoɗo ene weelimi Oumar aɗa andi neɗɗo fo ene wawi taw ko woni goƴo ma o ko ɗum woni goƴam so tawi ko sagam tan kala musique gonɗo e monde entier he taw ko musique ganduɗa fulɓe ɓuuri rewde dow musique fulɓe ko foof kadi taw ko musique ganduɗa fuutankagal ɓuuri hedde dow par ce que en ngala ko wona Fouta en dañata kadi ko ɓuuri Fouta oɗon jaaɓi joɗade Fouta gam yewtude fuutankoɓe wonɓe toon par ce que en mbino kala jimɗo jaltinde morceau goto ɗiɗi fettan ara heeɓa Dakar ɗo jooɗo atti Fouta yewede kono onon paari onon joɗade toon gam yewtude fuutankagal onon neɗɗo so ganduɗa foti tan ko jarnade moɗon min dañani ko ɓuuri Fouta e voilà joni noon hakke am ganduɗa yidde musique mon o ɓuuri ɗo woni ɗo alay saago mi wawa ganduɗa haaldude mon e yewtude moɗon e banggue caɗele mon nde wasata foof kadi bandiraɓe yimɓe foof de bondata foof kadi wawa moƴƴidde kono wasata foof ɗo moƴƴi woni jakka noon ɓeɗo ɓiɓe fulɓe barretiril dol mumen sabulillahi gam yewtude pulagu ngu kono kadi gam yewtude ganduɗa Fouta so tawi Fouta yeewi hande fotani yewde
ngari ganduɗa ɓeɗon nan ɗon machallah ɗo mbaɗanoɗen saroji men ɗe mbiyannomin ko mbaɗanoɗen foof ko ɗum foof nde itta heela joƴƴina banggue goɗɗum lomtina kono en dañi kamɓe lomtotoɓe ɓe gara ganduɗa gati no gowmi wiide ni mbimi so tawi neɗɗo ummima e dingiral faye e jama waccani lawol goni ko gummoɗa e jama paya e dingiral mo rewani e dingiral kala so yeehi jama mo ruttu yo Allah dandu neɗɗo e ruttade ndeha noon dingiral min harminani dingiral ɗum noon wayno bandiraɓe mi guddani yewtere nden mi salminima Tidiane Atou mi yafnima ɓeɗo jooɗiɓe ɗo mi se jooɗi ɗo ɗi ndeysan joom guitare sol gorko kanen bambaɗo cheikh ndeysan machallah Demba Diop cameraman pinɗo pamɗo kadi mo teeyi chat walo omo welimi min ndeysan mi salmini jinnaɗam debbo biyeteɗo Ramata Amnata Abdoulaye Salif taniraɓe Pate Mboto Bellayde Mbayla walla Ramata Harouna Demba Didi debbo mo garli Belay Labangour Alpha Diri Mama ndeysan ɓiɗɗo garillaji basortoɗo heɓo ceɗɗo koroɗo gallunke pullo foof mi salmini ɗum to ogo ɗo mi salmina Harouna Konté biyeteɗo Harouna Konté Matam ɗo ko bandam debbo biyeteɗo Fati Ibrahima Kema ko Demba Kombo Ousmane wondude Mola Ba mbiɗa weltini Mola Ba on ko mawnam mo yeeɓa Mola Ba ine weeɓa ene yeeɓa on ko mawnam neɗɗo moƴƴina feewi wimo Seydou Ba ko noon tigui ha yewtere men Pinal hanki hande en gardama ha ɗo e sinno ko sago men mbalen ɗo ha weta eɗen gandi machallah dande nde ene halti ene yumti eɗen gandi Alsane Bambaɗo machallah min beltanimama ko koɗata ko ne waɗi fayida mbeɗa sikki noon hakkude ma e Tidiane Atou Sarr tigui en battanɗo spécial minima Salla Diaby min beltanimama no fewi piyo horde ɗo Cheikh machallah horde nde ne weeli gorko kanele kanereje machallah guitare o ne ari kono noon kadi bandiraɗo gorko Adama Demba min mbima Seydi Diop foof ko an o a weltanama no fewi kono mi salminan sehelam guiɗam Houleyba gono toon to Samdi mi salminima an e joom galle ma foof mi salmini bandiraɓe mo limti kala Djouba kono Thila mi salmini mawnam Kadia Dieye ko watanam de jooɗi noon an addi ɗum toon to Canada bandiraɓe ɓe fulɓe wiyoɓe mbimami ɗo e yessol haalirde ko sehili moon guiɗo fulɓe kala Tidiane Atou Sarr debbo mo horndolde Sare Niang Palibe Boubou Dieng heddorango e Molarango hersi Allah yiyedeɓe jaggan noon to kaɓirɗo ko Thiat Bala on wiya Mansour bandiraɓe jaam funnangue jaam hirnangue jaam dow jaam less jam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so gueno ñaawi ɗo e Piindi TV bandiraɓe on calminama on juurama leydan pinen handawen jiloyoɗen ndi maagu koye men jiloyoɗen ndi maagu koye men to darne meɗen e Pinal e gollal KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma